Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe Enɗam Siwol, on calminaama no feewi, on njuuraama. En calminii denndaangal galle o kala e kuuɓal, en njuuriima ɓe. Eɗen ngarɗo tan e tinndi men, nde tawnoo ñalawma o wiyaa ko tinndi cifti e daari Pulaar e Pulareeje e geɗe ganni fof ene yaha e nder ñalawma o. E Bullaye, a salminaama no feewi, a juuraama, anne e katantaagal ma, e to laamndeeraagal ma, e a weltanaama no feewi, no feewi, e hakkilantaagal ngal ndokkata banndiraaɓe, ene mbiya yo Allah sellin doole. Tindol men hannde ko wii ko bojel e ñiiwa e mbaroodi e caamaaba. No wiirtee ni, won ko wonnoo ɗo ene wona, wonata ko tindol, ko bojel e ñiiwa e mbaroodi e caamaaba. Wonnoo ɗo ko bojel, ngel yehi to ñiiwa, ngel wii ñiiwa, ñamlam ngaari, haa ñande altine mi yomma ngaari ma. Ñiiwa ñamli ngel ngaari. Ngel yehi to mbaroodi, ngel wii mbaroodi, ñamlam ngaari, haa ñande altine mi yomma ngaari ma. Mbaroodi ñamli ngel ngaari. Bojel kadi yehi to caamaaba, ngel wii caamaaba, ñamlam ngaari haa ñande altine mi yomma ngaari ma. Caamaaba ñamli ngel ngaari. Ngel waɗɗi, ngel waddi e maɓɓe lajal. Nde lajal ngal timmi, bojel yehi to ñiiwa. Ngel wii ñiiwa, addu ɓoggol mi yomma ngaari ma. Kono noon ne kadi e ñiiwa hokki ngel ɓoggol. Ngel yehi kadi to mbaroodi. Ngel wii mbaroodi, addu ɓoggol mi yomma ngaari ma. Mbaroodi hokki ngel ɓoggol. Ngel yehi to caamaaba, ngel wii caamaaba, addu ɓoggol mi yomma ngaari ma. Caamaaba hokki ngel ɓoggol. Bojel ƴefti ɓoggi ɗi, ngel haɓɓi ɓoggi ɗi fof e lekki mawki. Bojel yehi haa to ñiiwa, ngel totti ñiiwa ɓoggol mum, ngel wii kaaw ñiiwa, fooɗ ngaari ma nani. Ngel yehi to mbaroodi, ngel totti mbaroodi ɓoggol, ngel wii mbaroodi, fooɗ ngaari ma nani. Ngel yehi to caamaaba, ngel waɗi noon, ngel totti caamaaba ɓoggol, ngel wii caamaaba, fooɗ ngaari ma nani. Bojel wii gooto fof yo fooɗ ngaari mum. Ɓe ñalli fooɗde, ɓe mbaali fooɗde haa ɓe tampi, hay huunde araani. Moni fof ene rewi e ɓoggol mum haa ɓe njetti e lekki. Ñiiwa wii waɗi en ni ko bojel, kono ɗo njiimoomi fof noon ko mi baroowo. Mbaroodi wii ladde nde kam mi jaggii ɗum, ɗo njiimi bojel fof ko mi baroowo ɗum. Caamaaba wii min nene mi nanngi ndiyam ɗam, ɗo njaggumi ngel fof, nde ngel telli e ngel yara fof, ko mi baroowo ngel. Lella ari yarde, caamaaba wii ɗum kam ko bojel woni ɗo ne. Lella wii alaa, wonaa bojel, ko min lella ari yarde. Caamaaba wii so a yii bojel, mbiyaa mo miin e ñiiwa e mbaroodi, ɗo min njiimo fof ko min warooɓe mo. Lella yehi, ba yii bojel, ba wii bojel, ñiiwa e mbaroodi e caamaaba, eɓen nadduma de, ɓe mbiima kala nde ɓe njiima ko ɓe warooɓe mo. Ɗum noon, saɗa waawi cakka feere, sabu a wonta ar yarde to ndiyam to, tee kadi ladde nde on kejjata ɗo henne, aan e mbaroodi. On kejjata e ladde he, ladde nde faaɗirte no feewi. Bojel noon anndaani e peeje mum ko hoƴoƴi. Bojel ari, tawi kullel gootel ene wiyee kuturu, ene maayi. Tawi kuturu ene maayi haa ñoli, haa hankadi ne watti ɓuñɓuñcude gilɗi. Tan bojel suddi nguru kuturu, gilɗi ene caama. Bojel ari e sara maayo, tan caamaaba wii, "Ijam, kuturu, holko waɗ-maa ni?" Bojel heɓɓiti. Nde tawnoo eɗen nganndi ko bojel suddi ɗoon nguru kuturu, bojel wii, "Waɗi kam ni de ko kuddi bojel. Mi ñamlino ngel ngaari, mbiimi yo ngel yoɓam, ngel salii yoɓde, ngel huɗimi, Kuddi maggel de waɗi kam ni henne, ɗo jiɗa mboɗo ɓuñca gilɗi ɗo. Caamaaba wi sa yi bojel, mboɗo rewannoo mo ngaari. Mbiyaa mo mi yaafi moomo. Bojel yehi kadi to ñiiwa. Ñiiwa yii ngel, wi ijam kuturu, an kam holko won ma ni? Bojel wi waɗi kam ni de ko kuddi bojel. Mi ñamlino ngel ngaari, ngel sali yoɓde. Ngel huɗimi, kuddi maggel de waɗi kam ni henne. Bojel yehi to ñiiwa. Ñiiwa yii ngel kadi. Wi an kam kuturu holko won ma ni? O wi waɗi kam ni henne ko kuddi bojel. E mi ñamlino ngel ngaari, ngel sali yoɓde, ngel hunimi gila nden mbaawi ni. Kamɓe fof, e ñiiwa, e caamaaba, e mbaroodi, gooto e maɓɓe fof wi, e kuturu sa yi bojel, mbiya mboɗo rewannoo ngel ngaari, mi yaafiima ngel. Tan bojel nani nde ɗo daande, tan bojel itti nguru werli ladde, ngel yehi to caamaaba, ngel ari yerde. Caamaaba yii ngel tan wi, ijam, ko bojel woni ɗo? Bojel wi, ya Allah, ya Allah. Caamaaba tan heɓɓiti wiide, ala, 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 mi yaafimaama ngaari nde wanno maami ndi. Ɓam, ɓam, woto huɗam. Bojel yehi kadi to ñiiwa. Ñiiwa wi, ijam, ɗum kam ko bojel woni ɗo? Bojel wi, ya Allah, ya Allah. Tan ñiiwa heɓɓiti wi, ala, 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 woto huɗam. Bojel, mi yaafimaama ngaari nde wannoɗaami ndi. Ngaari nde wanno maami ndi, mi yaafimaama. Bojel yehi kadi to mbaroodi. Mbaroodi wi, ijam, ɗum ko bojel woni ɗo? Bojel wi, ya Allah, ya Allah. Tan on sahaa mbaroodi wi, ala, ala, bojel woto huɗam. Mi yaafimaama ngaari nde wanno maami ndi. Ko ɗo henne bojel fandini ñamaale ɗe rewetno, ñamaale ɗe fof njooɗi. Ɗum noon winnda ko e ballal Jaawo Jeey to Horkodere e nder deftere Bayla Kulibali. E won ko wonno ɗo, ene wona wonata ko tindol. Wonno ɗo ko kooba e nagge. Nagge yehi ladde, tawi toon kooba. Kooba wi, an nagge, an mi yiyataama e ladde he jamma. Njiyanmaami ɗo tan ko ñalawma. Nagge wi, min ko mi jeyaaɗo. Mi ñallat ñaamde e ladde he. So hiiri mi joftoya to joomam. Kooba wi, an kam nagge, holmo jeyma? Nagge wi, min jeyɗo mo woni ko wuro. Kooba wi, an kam, joome o, holko nafan ma? Nagge wi, min, so tawi mi ñalli ñaamde, so mi jofti, joomam humat kam e ɓoggol, o ɓirami, janngo subaka kadi o ɓirami. So gayni ɓirde mi, o sogga mi, mi yaha ladde, mi ñalla ñaamde haa hiira, mi jofta e joomam. Kooba wi, ko an jaasi. Ƴeew tan an, e ko an ñamminta hoore ma, kadi ko an joftinta hoore ma, an ko an jaasi. E o wi, ko an jaasi. An ñamminta hoore ma, an joftan hoore ma. Sa yettiima kadi kumeɗa e ɓoggol. Ko ɗoon kuwata, ko ɗoon coofata. So joome ari tan kadi ɓirma. An kay waɗ nanngirɗa tan ka kuutorgal, ko woni ko an fuuyi. Min mi jaɓata ɗum. Hay gooto halfaani min. Min ɗo mbelaami, ñallanmi, ko ɗo mbelaami kadi mbaalanmi. Ko weli mi waɗde ko ɗum woni ko mbaɗanmi. Ɗo njiɗmi fof, kadi ɗoon kadi ko ɗum, ɗoon woni to njahanmi. Hiiri nagge wi kooba. Jooni dey hiiri, mbiɗo mi hoota to joomam mboɗo joftoya wuro. Kooba wi mbaalen ɗo tan. Sa woowi jeyde hoore ma, a wonta jaɓ halfeede. Nagge wi alaa, so mi waali ɗo, ko jenngi fof, joomam arana kam, walla arat ina yiiloo kam. Ɗum noon, accu tan mi yaha. Accu tan mi yaha. So wonaa ɗum, so tawi kam ɗo tan, o fiyat kam. Kooba wi, haadi aan ka puuyɗo, aɗa jaɓa jeyeede, aɗa jaɓa halfeede, saka noon kaɓɓoowo ma e ɓoggol, aan kam wadde yaa en njiida ciirol. Pooba ene yenna nagge tan, haa baañoowo immii to, ari, yii nagge ene wondi e kooba. Tan baañoowo naati e jeece, ɗacci haa nagge ɓenni, kooba sawndii ɗum tan, tan baañoowo fawi serru e wuttulo kooba, e wuttulo kooba. O aari ngaari kooba haa ajji, o fooɗi rawaandu. Kapsinaaji petti, kure mbii e wuttulo kooba pet. Kooba waɗi tugi piri. Ba uundi, ba yani leydi. Nagge ari tawi kooba ene fetto. Nagge wi: "Ii, kooba, a yii walla a yiyaani? Kala mo alaa joomum, kala mo alaa gaynaako, ko bone aynata ɗum. Kala mo alaa jeyɗo, kadi ko bone warata ɗum. Ɗum noon, min kay, hay so a feecii baañoowo, suusaa fellude mi. Aan nde won noon a alaa jeyɗo, baañoowo garɗo fof war ma. Oɗo baañoowo a riiwariima, te hannde o nawat ma sukaaɓe makko ene pijira teewu ma. Min noon, so baañoowo fellii kam, saare e sariya joomum, e gasanta ɗum ɗoon ɗoon. Alay sago kam, e ñande heen joomum tampat no feewi, diwaaɗo, ɗakkaaɗo e kala garɗo." Eey, Ba Abdourahmane, a salminaama no feewi, a juuraama. Ceerno Alpha, a salminaama no feewi, annen kadi a juuraama. Saydou Sow, a salminaama no feewi, annen kadi a juuraama. Eey, ma en ngartan e ngol ɗo tinndol, mbaynorɗen ɗum, inchallahu rabbi, haa e sahaaji goɗɗi kadi, e tindi goɗɗi, so Allah ñaawi. Wonno ɗo ko nooro e cukalel. Nooro ba mawni, ba ƴeeŋi maayo, ba ari e weendu tawi ko sukkundu leɗɗe, haa ba ñaama cide e buuti. Yehi haa ceeɗu naati, weendu ndu fuɗɗi horde. Colli mbatti sikaade laaci mabba. Boyeeji kadi mbatti ƴakkude laaci mabba. Nooro o yii cukalel ngel, ba wii: "Cukalel, ar nawtam maayo, mi hokku ma ko geƴe teetataama." Cukalel wii: "Nooro, aan aɗa foti ni mawnude. Hol nawirtu maami? Te laana alaa, saha mi wan maami. Hol fof no nawirtu maami maayo?" Nooro o wii mo: "A ɓolat baaci. Laaci am ki e hoore am nde, kaɓɓiraa ɗum dow. Mi ɗeho, coɗa, ndoodoɗaa mi, nawaa mi maayo. Ko ni henne woni nawirtaa kam." Nden nooro o wii ni henne, cukalel ɓoli baaji, haɓɓi hoore nooro e laaci nooro e koyɗe mum. Nooro tippili, ba ɗehi, cukalel sori les mabba, roondii ba, faari ba maayo. Cukalel yetti maayo, ngel wii: "Min dey mi waawaa ndiyam. Muño mi rooto ma ɗo henne." Nooro wii: "Alaa, sa rooti ma mi ɗo henne, mi waawaa yettinde hooram to ndiyam to." Cukalel juuwi haa ndiyam ari ɗum e koppi. Ngel wii: "Nooro, e accu mi rooto ma ɗo henne." Nooro ba wii: "Alaa, sa rooti ma mi ɗo henne, mi sinkat, nawa mi yeeso." Cukalel nawi ba haa ndiyam heɓi ɗum e becce. Nooro wii: "Hankadi nde aɗa waawi ɗo henne rootaade." Cukalel rooti ba. Nooro wii: "Haɓɓitam." Cukalel haɓɓiti ba, ƴetti baaji ɗi, werli dow. Nooro yini, yehi to e fonngo maayo, yehi ga henne kadi e fonngo maayo. Ba arti e cukalel, ba wii: "Jooni de hankadi ne, "Cukalel, Allah jaaraama, a jaaraama, kono noon njiɗmi ko ñaamde ma." Cukalel wi, "Ii, ɗum de ne haawni, haawaani Allah. Nde tawnoo moƴƴere, waɗde taw ko bonannde yoɓate. Mi waɗan ma nde ɗo moƴƴere, mbiyaa aɗa ñaama mi. Mataw nden moƴƴere yoɓate ko bonannde." Nooro ba wi, "Ii, aan kay aɗa anndi, e yoɓate tan ko bonannde, moƴƴere yoɓate ko bonannde." Ba wi, "Ɗum de, so mbiɗa ñaamma, ko mami seenna kulle tati ceetto ñamaande moƴƴere, holko yoɓate? Ko bonannde yoɓate, walla alaa, ko moƴƴere yoɓate?" Cukalel ngel heɓiti wi, "Alaa, ɗum kay jaraani, ñaamam tan. E haɗa ma wiide aɗa seenna kulle goɗɗe, seennu Allah tan, walla ñaamaami." Noora ba wi, "Alaa, ñande fof kay Allah ene yiya geɗe keewɗe, kono noon ko e hoddiro makko woni, kono noon o accirta." Cukalel ngel wi, "Eey, hankadi no njiɗɗa fof waɗ. Sa yiɗi ñaamde mi, ñaamam. Sa yiɗi woppude mi, woppam. Nde tawnoo mi waɗanii on moƴƴere, a wi moƴƴere yoɓate ko bonannde. Jooni noon ko njiɗɗa waɗde fof, waɗ." Nooro ba jooɗii haa ɓooyi, haa mbabba ari. Nooro wi, "Mbabba, aan kam holko moƴƴere yoɓate?" Mbabba wi, "Ii, moƴƴere yoɓate kay ko bonannde. E moƴƴere yoɓate ko bonannde." O wi, "Sabu miin mbabba, jooni jooni ngummiimi dimngal. Kono hay so mi ɗooftii heen sammeere walla duuftii heen sammeere, tan ko sawru piyetiimi. Waɗde ɗum kay moƴƴere ko bonannde yoɓete." Nooro wi, "Wonaa a nanii?" O wi, "Ahaa, mi nanii." O wi, "Goho." Tan rawaandu ene leha ari. Nooro ba wi, "Rawaandu?" Rawaandu wi, "Naam." O wi, "Holko? Ko ñamaande moƴƴere yoɓete?" Rawaandu wi, "Ñamaande moƴƴere kay yoɓete tan ko bonannde. Sabu miin, jooni jooni ngummiimi rattu. Mbarmi lella, kono ko ƴiyal ndokkatiimi. Ɗum ne, so mi yaawii hunuko, mi wii mboɗo ñaama lella ba, tan ko ɓannde piyetiimi. Waɗde moƴƴere yoɓete tan ko bonannde." Nooro ba wi, "Jooni a nanii cukalel, seedeeji ɗiɗi kaali, ñamaande moƴƴere ko bonannde tan yoɓete. Kono noon ene heddii seede gooto. So oon haalii tan, mi ñaaman." Bojel ene yaha tan haa ari, tawi Nooro ene wondi e cukalel. Nooro wi, "Bojel, holko ñamaande moƴƴere yoɓate?" Bojel wi, "Ii, ñamaande moƴƴere ene yoɓe moƴƴere de, kono ene yoɓe bonannde kadi." Bojel wi, "Nooro, ko ɗum woni?" Nooro wi, "Cukalel, haal." Cukalel wi, "Miin, mi tawno Nooro e nder weendu, colli e boyiiji fof ene cikoo laaci mabba. Nooro wi yo mi wallu ɗum, mi roondo ɗum, mi nawa ɗum maayo. Hokka mi ko giƴam teetata kam. Jooni noon mi addii ba haa ɗo henne e maayo, ba wi haba ñaama mi." Bojel wi, "Nooro, ko noon?" Nooro wi, "Ahaa, ko noon kay." Bojel wi, "Ko woni ko ngel cukalel waawi fende? Aan ngal nooroyal, no mbaɗaa ni henne mawnude, ngel ɗo cukalel no wayni hen famɗude, aɗa waawi rondaade ngal nooroyal?" Nooro wi, "Ahan, omo waawi kay. Wonaa ko kanko addi mi haa ɗo henne." Bojel wi, "Miin, mi seettotaako ɗum ɗo. Ngati ɗum ɗo ko fenaande. Ngel cukalel waawaa rondaade ma aan. Taw ko goonga tan, mbiɗa mi annda, mbatte laamu, mbatte no worno." E Ceerno Ibrahima Ba, a salminaama no feewi, a juuraama, a weltanaama. E ngara e tinde e daari ɗi, aan ka baawɗo tinde noon, ka baawɗo daari. Eyi, haa jooni e jokkude tindol ngol tan, Nooro ƴeeŋti, cukalel ɓoli baaci, haɓɓi hunuko e laaci Nooro haa tiiɗi. Bojel walli ngel haɓɓude. Nooro tippili laaci, tippili laaci ki e hoore nde, e takke ɗe. Ɓe kaɓɓi tan haa tiiɗi. Nooro ɗehi, cukalel soli leeso Nooro. Bojel wi, "Ko ni wano?" Cukalel Nooro wi, "Aha, ko ni wano." O wi, "Cukalel, ko ni wano?" Cukalel wi, "Aha, ko ni henne wano." Bojel wi, "Cukalel, mate an kam baaba ma ñaamata Nooro?" Cukalel wi, "Aha, baaba kay ene ñaama Nooro." Bojel wi, "Nawon baaba ma ñaama." Cukalel faari galle mumen. Nooro wi, "Aha, aha." Ɓe mbi gila nden noon, so Nooro rooɗaama, wiyata ko, "Aha, aha, aha." Diwaɗo, ɗakkaɗo e enɗam siwol. On calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama. So woodi ko waɗen pergitte, on ñaagaama yaafuya. Nde tawnoo ɗiɗo tindi ene woni ko njannginta Bojel, ko ƴoƴre muɗum, e karantaagal muɗum, e yaltingel ɗo cukalel e ngol ɗo tindol. Ɗum noon, oɗon mbaawi addude jiyanɗe mon e tindi ɗi. Allah jaaraama, on jaaraama.